Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraɓe suudu baba on celli ne gawɗo on selli eno mi wiyano mi haala gokka fiidu dom mi fukkin hakkillo am horu min kulle hewɗe ko wonno yaha le fulɓe ko wiyete alhaji Bello Bodejo Pullo Abuja o wakkati o yaltuno o wi o daroto hoorejo fulɓe hoore fulɓe no wodi pullo mo yiɗay no wodi kaɗo mo yiɗay no wodi ɓi adama yonki fu gonɗo Afrika mo yiɗay handen pullo fu ñami barke Bello Bodejo pullo fu gonɗo e Adunaaru ñami barke makko. Amma one things I want to talk about it. Wakkati o yaltatano o noddi di whole Africa o wi kala pullo fu ɗo woni to a bororojo to a ɗumejo to gonɗa fu gara yimoɓe no wodi mo yalta yimani mo na hello no wowi mo yalta hellani mo na piyo bawɗe no wodi mo yalta fiyani mo bawɗi na denke no andi o heɓa riba le makko no andi o heɓa goɗɗum le makko. Amma joni ko problem hewtimo mi holi mika mi de'itino mi dara yalle yimɓe yaltan haala na haalata ana mawɗo ana suka ana goɗɗo hande fa mi holla ɗon hunde wotere billahi allazi la ilaha illa huwa mi fenata ɗon suudu lewru sumeru gonɗe to kaɗo nangirano no hano alhaji Bello Bodejo nangirani billahi allazi to Nigeria Abuja fewino e jam fu ɗum kana mi halal pullo ɗo pullo woni fu zanga watteno ɗo Abuja ko nden jomum yaltine du tawa waynaki amma gan layti pullo kay wala haaje don fulɓe wi enen laytini ko emen gombe ko araji heɓiɗen ƴakki enen ko e meɗen jiɗodira tayi hande pullo no huyane fu wonko goduɗa tayi pullo no huyane fu wonko heɓata e maɗa tayi pullo no yiɗima fu wonko heɓata e maɗa amma nyande fu Allah wi hollete goɗɗum masifa gomma nde natuɗa ɗum ɗon pamata jiɗo maɗa ɗon pamata gaño maɗa nde ayi pullo no ñiito no holle fu tawan wonko heɓata e maɗa amma enen fulɓe ɗum nafataɗe nyande ni suka gorko Mali o hawrti kawrital fulɓe o nanga o yore sa ɗum woni kawrital ngal boni to haalama ni biyon sukaɓe wala respect to haalama ni biyon sukaɓe nanta to e yimo ummiɗo no yimana alhaji Bello Bodejo on to e gonɗo ay fulɓe no heewi Nigeria fami holla ɗon one things ko hewtimo ɗum mi waɗimo text mi yiyemo e online pamu no something is wrong gaɗumi ɓe takkiɓe mo ɓe andumi no wondi e makko left and right gaɗumi ɓe text ɓe notaki kam ɓe hettini voice am ɓe notaki kam ɓe hokke ka ansa don mika mi daari mi yii ko alhaji Bello Bodejo ko waɗi ɗum enen mbi jam jiɗɗe to jam jiɗɗen fu yimɓe no handi waɗamo support don jam o waddi ɗon pamoton ke yimɓe mawɓe ko wonɓe sire kañum wallata yimɓe ladde wonangoɓe yimɓe ɓe ton anda fu andi to yimɓe wonɓe sire ɓe kamɓe wallata yimɓe ladde to ana ɗon to neɗɗo gonɗo ladde to heɓata malfa yana nga ɓi goɗɗo resa ma wara pullo ladde to e gonɗo ladde heɓata malfa ko yata billion na milioji yaha wara goɗɗo ladde ɗon pamoton kena ke wonɓe sire ɓe kañum woni no waɗa support yimɓe ladde ɓendu wiiɓe ladde ɓe ko waɗi ɗon mi yi'e mistake ko waɗi mi yi'e ko boni ko waɗi to walla ko waɗa o yaltini jawdi makko o waɗi fu handa nan gommo uddo ayi fulɓe enen jiɗa gonga en welda e gonga tayi hande pullo no direne fu you have something wallahi tayi hande pullo no direne pullo on barke muɗum ñamete no yahete no heɓe jawdi mum ñaami ɗum waɗi no direne joni Sheikh Haruna Sangere wonɗo non for example hollami ɗo ana no o seykujo na o modibbo na joni jimo fu no yahana mo fu no yahana
to Allah woɗɗin bone witta woɗɗina bone min ñaagaki Allah ɗum hewta e makko amma nde goɗɗum hewtimo hande a yi'an mo furutto gaɗa a yi hande pullo ndi direne fu barke muɗum heɓete ñaame a yi hande yimo ummeken no yimana goɗɗo fu barke goɗɗo heɓata ñaama a faami noye yimoɓe yimuɓe yahuɓe onon fu wala yaltuɗo haali goɗɗo nati yimɓe yalduɓe haali mi daari yimɓe no wiyete haydar ko de she do the best haydar o tinnake min danay goɗɗo yalti haali kañum aboci fo gana hecci kayga mi